Bonjour, bonjour. İyi, kuba ne kadi? Ne kadar reo ne demo daf? Ne kadar bol egi demo kon? İcab. O wana perizi da ama kisab. What a jogo berdi didini. Muyin. Me maki huni, hol kon gamata. Mbodo jogi, belam ma maudo. Halon belam. Dum ne jaki minu fi? An ci kuma tana nana ne di gulali. Fuda down fi. Fuda down fi. Fuda down fi. Teruji mabbe joddi jontade. Je. Holdin chumti joddi jontade. Fuda down fi. Fuda down fi. Fuda down fi dum gam ci ko atini dum. Maki ko an kalda mi de. Mi tini dum no feewi. Ewa atini dum ko han ma safrude ciadere de. Son jidi labi no badirani no batirani di pomuji abon a fewni fouta labi e pomuji dum don wona gonga me en 2012 a joni ala fewn da fouta sona pomuji e labi ecolaji liseji collegeaji dispensairujian l'hopitalujian a wadde andala fewni pomuji a fewni labi a fewni fof quoi o labi kadine do ha joni pewnat ewa ko hol gol lawol heddi soir o fewnet lawol dande mayo ewa joni ko parda pour fewndu ngol lawol dum kadi ko hande wadete taw ko hande hande o joni hakko kikide franchement parle wa wa wonde da dum kay hakile jaban dum ni kalden gongo gongo welani me an makki ko binda ko hay dara wadan hen o ko jam fante je en tout cas makki fouta ena tampite fouta mayi fouta lorli hay hay dum do musi ne do ko bandum eh gong ne do ko bandum kon on bande sa ani yo ara walluma dum woni gongo me makki minen futan koobe e min jidi andude an hol ko woni probleme ma parce que 2012 ha joni haydara waylaki wana ndiyam wana kura safaro ma be do web jagol ngol e gartol ngol ma be do web e bolle poudre eh hala politicien fof ko hendu meru minima non so tawi population ne jogi cadele wala ala cadele kambe dum wojani no politicien dal ko intérêt mum tan dum no hersini hay sa noddi dum telephone a hebata adan dum don ko probleme no me mak wori yejir minen futan ko be jikke yakara min fo ko e mamin badi oh so Allah jabi mamin bad hakke temedere milliarduji e milliarduji nogas e bolle pode mamin bad dum mamin pewnudum mamin gaddudum ha hol den hankadi decision wadama ah wadde yo golle puddo ma golle puddo okay wadde bismillah minen hol ko badanta min ko ma won dañ television mon e radio mon keto ha alhamdulillah la ah bon radio et télévision bravo magi min bel team ko man dungugo ben non minanani ko man dungugo ben non fad ha buba nyamen ina woddani kaydo gila sa ummi ma hore fonde han jettoda do e matam ko godon wadete eh dum de ko alhamdullilah be tral yo minen ko dum min padema ko dum won development hal hol goddum kati ma on dañ goddum e goddum e goddum e goddum e goddum holdum dama ka ma wel ngaynaka ma wel awo ma wel asafla make o kalda do ko famdani de dum non ko golle mawde me ko holden golle de puddoto do e dubi didi minanani do e dubi didi me an make ko heddi e manda ma ko est ce que timmi dubi didi dum kam mi sikkaade e jon make Allah jarama jarama non yalla beydu sutura